puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo nelaɗo e men, jettinɗo nelal mum Haydara Mankani. En duwanima jinnaɓe men, sabu maɓɓe woni en wodede o duniya. Nde tawno ɓuri moƴƴude e kala ɓiɗɗo ko duwantoɗo jinnaɗo mum, hono no Geno wiiri ene deftere mum teddunde. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambal ɗon rendoji fulɓe. Ɓatake buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, moni kala naftoro. Nasande 8 Mboyi hitande 2018. Eɗen kewi haalde ko fate cellal ɓalli, rafiji ñobbiɗi e nder ɓalli. Ɓatake men hande eɗen jertina bandiraɓe ɓe ko heewi addude yogay waylo wayloji e ɓandu neɗɗo, ha tenti wonande ɓen yimɓe taw kadi ganduɗa ko neɓɓe ha ɓurti e fiyoɓe yimɓe e kala saaha e koye, nde tawno eɗen gandi sembi neɗɗo, neɗɗo ko hoore e tugganma dande ha fayanma dow, ɗum ɗo woni hoore nde tawno ko ɗon gueɗe ɗe kala goni. Kala ɗaɗol gongol e nder neɗɗo ma fiɓo yi ha e hoore, ko hoore waɗi ngandi filti ɗum ɗaɗi ɗaɗi ha ganduɗa so tawi a udditi radio ma walla téléviseur maɗa walla ni noddirguel maɗa walla machine ma bawɗo wonde kala, tawata toon ko fiiluji, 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 fiiluji ha heewi. Ko noonne kadi hoore wayi nde tawno hoore woni kala, hoore so yeehi neɗɗo natti wodde. Wona ɓernde hersata, hersata ko hoore, e gite ñiɓi koye hoore, noppi ñiɓi koye hoore, hunuko koye hoore ñiɓi. Nde tawno ɗaɗi mum, ɗaɗi gite, ɗaɗi ñiiƴe, ɗaɗi noppi, kala so ndendi, kamen ndendi lawol gotol ha ceŋoye hoore. Kine mbaɗaɗe e ma, ne mbaɗi gudde ɗiɗi, ne mbaɗa fofango ya ngara, beele mbawa wuurde. Ɗen gudde yante wuddere goddol, yante wuddere noppi walla gudde noppi. Ha fayen ma gudde gite, kam kala yulfitoyi, ha fayen ma hoore, ko ɗum saabi neɗɗo ne foti rentade. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, eɗen laara e kala saaha, wona eɗen mbiye ko enen jirata gite men. Jiya neɗɗo fooga cukalel tokosel ha gayna, pooga ɗum ha hoore nden laaɓa, piya ɗum tonkere e hoore. Tene ɗum ganduɗa ene wawi bonnude gurdam guel ɗon cukalel kala, kaddi gurdam mum o wonta feccorejo. Nde tawno hoore ko nguru, ene waɗa hen sukundu, kono kadi tesko ne waɗi tewyal seeɗa, ne waɗa hen horde, e nden horde ene mbiyata laalagal hoore, e ngal laalagal ene filta nder to ngandi, ne waɗa hen ɗaɗi, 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 ɗaɗi. Ɗaɗel kala wonto yahata, ene circula e nder mum ƴiƴam. Ko ɗam ƴiƴam woni ndewo jame ɗin ɗaɗi, naata e ɓandu, circula e ɓandu kala. Neɗɗo o wawa dañde gurdam moƴƴam no fotiri kala e oɗo hen aduna. Ganda kala mo piiɗa e hoore, a bonni gurdam makko, soit a bonno noppi ɗi, tuma nde tarɗa mo hello e haqqille taw ko wulgo jaw, ha uddi nofuru ndu, hen saji noppi ɗi cirƴa, gona paccoji. Eɗen jeeyi ɗin rafiji e sukaɓe men, heewi addu ɗum ko piile, taw kadi ko kelle e hakkillaji, hono no jannginannooɓe hanki e duɗe men Qur'aana keewno waɗde, sabu eɗen nganndi kelle hakkillaaji, kurusaaji e koye, alluuje e koye, looci gulɗi jaw e koye, taw ngannduɗaa joomum ko waɗata ko anndaa ɗum, sabu janngaani piggal holɗo foti fiyeede, janngaani so tawi bonne neɗɗo o holno safrirta ɗum. Nde tawno kalɗo njaaɗa ƴeewoyde scanner ɓanndu maaɗa walla radio walla scanner hoore maaɗa, ma cawli cawli tawe toon, taw ko cawli ƴiiƴam, wanno ɗum hanki ko piile. Ɗin cawli cawli, kamɗe ɗi cawtaaki, haa ngol ɗaɗol watti dogde, dogna ƴiiƴam ɓanndu maaɗa, ma ŋakkin haqille maaɗa, ngona neɗɗo ustiiɗo e nder ɗiɗo henna galleeji. Ko ɗum woni ko addata e kala sahaa meeraade haa ɓooya warngooji njalta heen, taw joomum ko feccoreejo, tene kadi en mbattaani mum haqille. Ene yonti geɗal timmungal ngal njiɗmi yen mbattu haqillaaji no feewi, no feewi haa wona seeɗa. Tinnoɗen, mballondiren, laaɓondiren deedi, mbattondiren haqillaaji e koye men. Aan debbo, aan gorko, aan jannginoowo, aan nehoowo, aan mo kalifiindi ngel ɗo cukalel woni e junngo maaɗa. Aan nene kadi suka gorko gonɗo e ngoo ɗo wuro, pottoowo ngel ɗo cukalel. Hay so tawii koye jaati, needi maggel moƴƴaani, ko jinnaaɓe maggel. Kono sikke alaa, woto herƴin nguurndam makko, kaaddi nguurndam makko kala, o wona dafaaɗo, tawa ana waawa safrude mo, tene kadi o wonti feccereejo. Eɗen njogii ɗo henna ɓataake mo njiimɗen ɗo henna, ko mawniraaɗo oɗo suka, kam tigi winndi en o ɓataake, ɓataake o ari men ko hanki jamma. Oɗo henna suka gorko, o wuuri ko e oɗo henna galle. Omo wuurdi e bammakko tokooso, e sikke alaa ko dawol gese addi hare hakkunde maɓɓe. Haa ngannduɗaa kanko baabiraaɗo tokooso, o nanngondiri e ɓiɗɗo o, ɓiɗɗo mawni ko gorko. O fii ɗum tonngu, fii ɗum tonngu jalo e hoore. Haa ɗon ɗo fii mo ɗon naatti, ƴiiƴam rufi. E sikke alaa, ɓe cafraani, ɓe njahaani, ɓe ɗakkat heen tan geɗe benen refi tan. Haa huunde saɓori samti, kono haa oɗo ñalawma hannde mo ngonɗen, waɗi kene fota wonde duuɓi jonɗi no feewi, sabu mankata wonde duuɓi 19. E kala sahaa, kanko oɗo suka piyanooɗo jalo e hoore, ɓanndu ndu wayata kono maasat kuuraani, sabu so tawi woni neɗɗo ne fooga mo, walla o tinaani neɗɗo memi hoore makko, walla o tinaani kanko hoore makko mo looto, feɗeendu makko dubbiima ɗoon, ma o jooɗo ko famɗi ko kala mintaaji 7, ɓanndu makko ndu kala wayata kono kuura ma simo ni, Allah haa hannde no huunde waɗata mo ni. E sahaa omo lelo haa huunde juuta, o hijjito, o natta wondude e haqille makko haa laaɓa. O ronka anndude holno wayni, o ronka anndude holno siforini. Sabu neɗɗo so wiyaama jeyi hoore ma, jeyata hoore ko gonduɗo e hoore mum, kono wona piyaaɗo haa waasi hoore mum. Ɗum no eɗen mbasi yimɓe ɓe, tinnoɗe kala mo aɗa ñawna a waawa safrude ɗum, e salo ñawnude ɗum. Eɗen nganndi neɗɗo aɗa waawi jannginde ɗum haa waawa, tawa fiyaani ɗum. Ko mbiyeten almuudo ko ma fiye ko, ɗum ko konngol rewi ɗoon, mi goonɗinta ɗum miin. Mi goonɗinta piggal ene wawwina neɗɗo huunde. Mboɗo goonɗini noon, fuunti e fodoore ene newna kala, nde tawno fulɓe kaali ngayni, mbi fuunti laami ɓuri felli laami. Kala mo felluno laami, e kañum e hoore mum koko fella goɗɗo laami. Kala mo fuunti laami, ko ni tigi woni ngiwa, goɗɗo ara fuuntuma laamo, onon kala ngonon e jam, tawa riddaaka e leydi ma, a haaɓanaaka, a hutaaka, aɗa jooɗi, aɗa jodde e ɓesguuji maaɗa. E tinnoɗen no moƴƴi, hello e haqille wona huunde moƴƴere. So tawi neɗɗo a fiimo haa hoore nde boni, so tawi haqille o ŋakki, wa adoto yoɓaade ko pittaali gooto yimɓe oɗo henna galle, walla ni aan o piiɗo mo fittaandu maaɗa. Sabu hankadi ni a wattimo neɗɗo feccorejo. So tawi a fi neɗɗo hello e haqqille, aɗa wawi jibde haqqille o, hay ko yinno wawde, ko yinno famde, ko jinnoɗa yo andu, wonta jibinanimo rafi goɗɗo e nder makko, sabu nofuru ndu wawi faɗude. Kala mo piɗa hello e haqqille, gite mum niɓɓiɗan mbaɗa coti, aɗa wawi bonnude gite ɗe, aɗa wawi burlinde gite ɗe. So tawi on jurnitima e nder meɗen, enen fulɓe, ngal ɗemngal fulfulde ngal kalaten, nde tawno koye men kaldaten. Yogay men ene jogui rafiji koye musoje ɗe cellata. Yoga hen sa yurnitima, ma taw wonko addi hoore musore nde. Gilay dongle cattuɗe, ha e piile cattuɗe, ene boni e hoore, tene kadi tawa baɗɗama ngal baɗal o maaji yeehi, walla ni nana jooɗi, ene neha sukaɓe mum, ene wonde joom suudu mum, tawan bonni kaddi gurdam maɗa, tene ko yinno ya waw ko kame hoore mum, anda ɗum, wawa ɗum. Nde tawno jangde ko fahmamuya, wona haɓre, wona mettude ɓernde, wona tan mi welama, mi dergitima, mi fiima. Nde tawno ko jinmi ko mi heɓani e maɗa. E ɗum kadi eɗen gandi jiyaka e needi on nehowo. Nde tawno nehowo, koma neho anda ɗo fiyata, kono so wonti an sa seki ka nehowo, ɗo keɓɗa kala piya an hoore maɗa, aɗa foti ruttade e neheɗa. Nde tawno needi ene heewi cate, ne heewi cate, ene heewi sifaji. En kaali joni joni ko fate bangge hakkille. Haqqille ko kam woni neɗɗo. Nde tawno neɗɗo so ala haqqille en gonata e jaam so tawi o woni oɗo galle. So ɗum teski ɗiɗo dumunnaji kala, eɗen mbiya wargoji mbaɗi. Eɗen tesko jayndeli ne mbinda e nder leyɗele men certuɗe ɗe koɗɗen. Kono sikki ala, kala mo haqqille mum yurnita, tawata koko ngakki. To bangge woɗeɓe kadi o wono noona. Kono noon to bangge woɗeɓe, so wona jomum sandolina, sali ƴettude poɗɗe mum. To bangge mabɓe moni kala ne jogui docteur. E docteur timmuɗo, taw kadi ko dokkoma poɗɗe maɗa. Ɗen poɗɗe saɗa yara ɗum, ƴiƴam ɗum circulat, hoore nde deƴat, ngandi ndi wasa wulde jaw, gona e jaam, on sanga mbawa wadde kala ko jiɗɗa wadde, tawa dañani caɗele. En gandirta hoore woni kala, so tawi ɗakkude ma feɗɗi, ñiire ma muusi, ngol ɗaɗol feŋoyi koye hoore, hoore nde muusat, muusalla mo ganduɗa, an hoore maɗa a wawa, a ala hattan wawde muñde ɗum. So tawi nofuru muusi nder, teɓima to carte mémoire haqqille o wonata ɗo, yaɓani ɗaɗi hoore ɗi, jiita ko ɗaɗi hoore ɗi kala daroto. So ɗi darima hoore nde muusat, muusalla mo ganduɗa, an hoore maɗa a wawa jengtana ɗum tagaɗo. Tene docteur eɓe, wittiyankoɓe, wittoɓe e kala sifa. Ɓe mbaɗi kala sifa witto ko fate hoore muusore. Ɓe donki dañde safara mum mo ene sellina ɗum tan ha laaɓa. Woodi tan ko ene kalma ɗum, ustan ma muuseki ki. Ɗum waɗi ɓe mbaɗi poɗɗe biyeteɗe feral ga. Hoore ko muusi ko kala, sa sayni hen gotel walla ɗiɗi a yeri, ngan sanga hoore nde ɓuuɓa. Nde tawno koko warata kala ko woni e muusalla ɓandu. Hoore muusamɓe gonduɗo e mum e kala saha ne wawi rentade nangue wulgue. Ko wona ɗum ko kadi galle kewɗe sukaɓe no galleji men kewi waade ni. Nde tawno en ganda neɗɗo so wottima ha gayni, ene foti lelade fofto. Enen ne ko ɗon rewɓe e sukaɓe kewi joɗade e galle, ene ngulla, ene luuka, ene kaɗa yimɓe deeje. Eɗen gandi so en kirtima ko ɗon yimɓe kewi foftade ndeeƴa. Kono kadi ma wi elle ko nden galleji men ɗi ɓuuri hewde wuku waka. Hay so koɗo dañama, kewɗen wiide ko koɗo dañama sukaɓe ndeeƴe. Sen kuɓɓi télévision ngam yidde weltinde koɗo mena. Ɓoyata sukaɓe galle kala, kamɓe sukaɓe leegal kala taw en toona. Ifñodirena nokku o wula luuɓa. So tawi jomum ne wonde sinusite ronka fofde. So ɓooyi hoore musande feɗɗa wona e musde. Koɗo haaɓa, ronka wellitaade, ronka lakkitaade, ronka deeje. E ɗum waɗi noon ko eɗen manki jogaade njuɓɓudi, waawde nguurndam, holno Allah subhanahu wa taala wiiri e Qur'anil Karim. So on ngottiima haa on ngayni, hay gooto woto are mon, pooftoɗe. Ɗin nokkuuji ko nokkuuji pooftorɗi. So tawi on kirtiima haa huunde juuti seeɗa, on ne nokku kadi ko nokku pooftorɗo. So tawi a immiima hade buuɗal yurmeende feerde feeñde, a rewi Geno e ɗin ne nokkuuji kadi leltoɗaa hade ma dawol ma yonde. Ɗon ne kadi ko foftorde ɗiɗo nokkuuji kala ko Allah haalani en. Yen tinno poftoɗen, mbasen hebbinde dille kam e birwe. Ene gasa taw won wonɓe galle he koyɗe ene muusa. Moni kala guittenen ɗum gueɗal, dokken ɗum fodde mum ha timma. Enen kala mbawen wonde e jamma. Eɗen jokka seeɗa ko fate hoore musanɓe, wone koye musoje ɗe cellata, nanga dow guite, wona e musde. Ɗum heewi wadde noon ko ñaw biyeteɗo guite. Nde tawno guite ɗo jiyata ɗo neɗɗo ne jibine ne ara taw guite ɗe cellani. Eɗen poti andude noona neɗɗo mo guite mum cellani, holno fotata wawde safrorede. Nde tawno kala saaha so neɗɗo wondi e hoore, taw kadi hoore nde ne muusa muusa Allah cattuɗo, ene moƴƴi o yaha machine ŋaji ne pewna, guite ɗe nanne toon, guite ɗe ƴeewe so tawi wona ñaw guite o wondi, tension guite ɗe so wona ɗum ƴirti, nangi ɗaɗi ɗi naate hoore he, o ronki fewde. Ɗum waɗi so tawi o laari ko leerɗi, guite ɗe niɓɓiɗe seeɗa, hoore nde wayno teddan ni, nde wayno muusan ni. So tawi o jiime kayitaji mo winda waya noona, so ɓooyi kine ɗe cukka, o natta famde hoore makko o haaɓa, yo tinno o yaha o ƴewtoyo hoore makko e gila guite ɗe bonani. Nde tawno alhamdulillah wittoji mbaɗama ko fate gande dowrowe hande, guite ene ganda tension mum so tawi ƴeewama ha gasi, ene pewnana lone mum, taw kadi ganduɗa lone ɗe ene mbawi yaadude e guite jomum, jomum wawa yiide, taw kadi ko jiiɗe baɗɗe fayida, wasa bonnude gurdam mum, wasa bonnude gurdam. E ɗum noon alay sago mbattinen hakkillaji men ha no moƴƴi. E gueɗal gongal ngal jiɗen artude, jiɗen artude koye ɗam ɗo henna nebam, alay sago kaalen e majjam, nde tawno ɗam waɗi e caɗele mawɗe no feewi e nder lappol palol Dande Maayo. Joni ɗam watti tallade, haɗam fayoyi dow jeeri, ɗam yeehi haɗam dampoyi keerol hakkunde leydi Guinée kam e leydi Sénégal. Ɗam dampoyima ha to leydi Mali. Nebam ɗam ganduɗa ɗam ɗo henna ko bidoŋeje oole giwoje e nder ngendi leydi Mauritanie. Ɗam wattaka hakkille no feewi. Nebam ɗam ganduɗa nguleyki ko wuli wuli jew ko pop, ɗam fondata walla ni mbiyena ɗam sayata. Aɗam waɗi ɓooɗe, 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 ɓooɗe. Aɗam waɗi digiderde les ɓaleere kuƴuma. Tene kadi ko ɗam nebam tekkuɗam mbaɗam no beurre. So tawi a defi a gayni, jiyata ko ɗam ɗakke saraji barme ma kala. Sa ñaami a gayni, jiyata ko ɗemgal ma ngal ne tekki nebam, becce ma ɗe ne cukki ɗam ɗon nebam. Boolo saɗa lawƴa ɗuma, hay sa waɗi hen omo ha heewi, ma wi elle lawƴirgel ma, ma tato hena. Sa lawƴi ha gayni a urnima, ma nebam ɗam lubtu hena no fotiri kala. Ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, nden to ɗen ɗam ɗo henna nebam, ɗam wona moƴƴam. Worɓe hewɓe hande dañi rafi biteɗo cholestérol. Eɗen gandi ko rafi gonowo e gorko, sukka ɗaɗi gorko, bonno gorko, adda e mum caɗele mawɗe no feewi. Ɗum waɗi hande eɗen jogui caɗele. Yimɓe hewɓe dañi ko wiyete estomac ji, ñamde yoga e nebameje ɗeɗo henna. Yimɓe hewɓe dañi caɗele ɓerɗe, tension ŋaji e nder ɓerɗe. Waɗi noon ko ɗam ɗo nebam hay diabète aɗam rokka, ɗam wona moƴƴam. Nebam ko ma wayno ndiyam hen sahaji, aɗa wawi defirde ɗum ha gasa taw takkani, kolani. Sa ñaami a gayni, taw ka ɗam ñaaɗani hakkunde ɗakkude ma e ɗemgal maɗa. Ha saka so tawi a ñaami a gayni, kalde aɗa haala gonta koye dirmade, becce ɗe ko kewɗe dak nebam. Yo geno wallu en, ndentoɗen. Ko gonga nanni en hen ko basal. Holɗam basal? Eɗen jogui woni yimɓe mbawa sodde nebameje goɗɗe ɗe, daganta ko moye cher o, kono sikki ala sa wuure majjam, kene fota wonde duuɓi 3, ganda kala moye cher mo connoɗa ɗam, ma ittu ko ɓuuri ɗum laabi jeeɗiɗi mbatta hen. Aɗa doga e cuuɗi cafrirɗi, aɗa safroyo ngam yaltinde rafiɗam ɗon nebam. Sabu hollirama ɗo ɗam fewneteɗo, oɗon teskima e jayde leydi Sénégal ñanden haali en ko yaaji. Oɗon teskiɗo ɗam pewneteɗo, ɗam ala ko wiyete vitamine, ko nebam pewnoɗam, mbaɗaɗam yogay gueɗe, kono waɗaka kene wara microbe gonɗo hen o, an neɗɗo o ha ganduɗa so tawi a ñaami, ene wawa rokkudema jaam, an o musidɗo tedduɗo. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe buuɗal yurmede, batake men hande fati koye cellal ɓalli. Buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, siftino en afo ngalu ko laaɓal. Afo laaɓal ko an, an neɗɗo. Afo ngalu ko cellal, afo cellal ko laaɓal, afo laaɓal ko an neɗɗo. Ngiwa e ngamela, tuggan ma hoore ma, ha fayan ma less, yo laaɓ cer, ñiiƴe ma, ñamdu ma, yardu ma, yo laaɓ cer, ɓornonteri ma, cuuɗindi e peenji kala, yo laaɓ cer. So en kaali ɗum, holko jiɗɗen haalde? Jiɗɗen haalde hannde ko sukaaɓe. Eɗen nganndi ne jogii docteur eɓe safrooɓe, wiyete pédiatre, woni pédiatre, pédiatrique, woni safrooɓe sukaaɓe. Eɗen jogii mawɓe heewɓe hannde, ene jogii rafiiji cuuɗiiɗi, mettuɗi, kaamniiɗi, ɗi ɓe nguurdi, hanti ko heen ɓe piɓi maaydude, sabu sellude ɗi weeɓaani, ɗi keɓaa ko gila e cukaako. Keneeli ne ngoodi, gudde ne keewe neɗɗo, haa tente suka debbo. Omo waawi dañde ɗon infection ŋaaji ɗi ngannduɗaa so yiha o mawni hay so resaama. Kala nde o renndata e joom galle makko, keneeli luuɓɗi ne njalta e makko to baŋnge leesa. Ɗum ko infection gonɗo e makko gila e cukaako. Nde tawno taaroɗe men ɗe ngona taaroɗe laaɓɗe. Garɗo kala ko heen, debbo so elliima njaafoɗon, so ari ne looto e taaroɗe he, so yettiima, ko toon wuppata geɗe mum, ko toon loototo, te ne watta heen ndiyam jonɗam, mbete ndin tuundi yaha. Njiya neɗɗo goɗɗo ara, taaro ɗon kañum ne, watta heen ndiyam jonɗam, woppira noona, njiya cukalel dewel tokosel ara, huña gude mum jooɗo, ene ɓatti leydi, ene taaro, pilam ɗam ne arta e muɗum. Holko jogori dañde, musidɓe tedduɓe, oɗon nganndi mboɗo anndi. Si wonani aan debbo a wuppi heen geɗe maɗa, a lawƴaani siwo, a waɗaani eau de javel, cukalel ara jooni jooni, ƴooga on siwo a heewa nawa taarodde, tene sene looto kala saha, jagga junngo mum, nanna e ndiyam ɗam wuufa, wona e hukkidde, omo looto, tene kadi holko saabi o dañata ɗon règle douloureux, o woni somo yiya ella makko, ɓanndu ndu wula, o wayno jibinoowo, o wayno ŋarwuɗo, o ronka haa ɓooya wona e wullude, o waɗi noon ko raaɓo raaɓo o. Alay sago yimɓe ɓe kido, alay sago yimɓe laaɓa. Allah subhanahu wa taala janngini en ko laaɓal, nde tawno en mbaawa sellude, taw en laaɓaani. So en njiɗi sellude, ko ma laaɓen. Laaɓal noon en ngiwaɗen ngaameela, toppitoɗen taaroɗe ɗe haa laaɓa. Catallaaji ɗi woto ngon taaroɗe, saare taaroɗe meɗen. Tawata ɗon ko catallaaji, catallaaji haa mbayno leydi. Kanji kala ɗi kippiti, suka gorko ara daro, tiwlo taare muɗum, taare ɗe kala naata e catallaaji he. Annene ngaran ɗon ɗa satalla mbaɗa hen ndiyam, aɗa wufƴo, aɗa salligino, aɗa moɗa taare janane. Ɗeɗo geɗe kala ngona e senare, sen jiɗi senade, alay sago tinnoɗen no moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi, mballodiren. Allah subhanahu wa taala walla en, ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, ko foti haalede laaɓal ko ne heewi, laaɓal ha tenti to banggue debbo, gila e hoore makko, nafɗe makko, hoore nde yo laaɓ, nde wasa siccude, nafɗe ɗe yo laaɓ, ɗe mbasa siccude, hunukko yo laaɓ, terɗe kala yo laaɓ, suudu makko yo laaɓ, wasa wadde ñooke ñooke, ɗo defata ɗo yo laaɓ, taarode makko yo laaɓ, yo laaɓ, annene gorko laaɓ, laaɓen enen kala gonen laaɓɓe, Allah yiɗa en, sa laaɓi, sa weeɗi juuɗe ma faade geno, wallahi wal kitaabi kala ko ñaagiɗa geno, geno rokkete, nde tawno geno ko laaɓɗo, jooɗɗo, uurɗo, omo yiɗi ko laaɓi, omo yiɗi ko uuri, omo yiɗi ko yooɗi. Hettiyankoɓe buuɗal yurmede, so feeri feeñe windere moni kala naftoro. Ɓattake men cellal ɓandi hande. Giɗo mon Seydi mon Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallan en.